weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ñaaru wala tufnde wawnere carngale ciibeje kundela tufngela naya tokomaji ñamanari ngabu fouta jalon ko waktu yoni ha to madina alheri kame gurela abdoula kawela ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal ñalawma hande o Khalifa Sall darima e yeeso ñawoɓe e ñawore makko dirtinama ha nogas e tati ndu lewru ndu gonɗen tonto leydi Mauritanie ñalawma hanki o ko ira Mauritanie waɗi toon seppoji muɗuma ha ganduɗa waɗi piile mawɗe kame jagge e ndara boli noksata tonto leydi Mali caggal nde wayloji mbaɗi e laamu Ibrahima Boubacara Keita e fedde witende CMA taw kadi ko robelen wonɓe toon to Kidala ene wonde plateforme kame lundiɓe kolliri hen mette mumen no feewi tonto Guinée Conakry caggal lewru woni dahagol oɗo hen gorko biyeteɗo Alhaji Abdourahmani Diallo e Alpha Condé waɗi toon jillu mum ɓe kolliri hen mette mabɓe no feewi tonto Burkina Faso Zilver Diendere taw kadi ko lundiyanke adani kayitola e gorko biyeteɗo Simona Compaoré caggal kayde o tuumi on hunima wonde so jaggima ma yoɓo fittandu makko kabruji mena jolam jaɓɓerima nawen ha tonto leydi France kame Italie Iran ene wonde Pérou woto golle joni joni jañoɗen jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone jaslari tati silo hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati kabruji mena ɗemgal pular to leydi Sénégal ma en kaale ñawore Khalifa Sall kame yimɓe jeetato woɗɓe fonnoɓe darade walla ni dariɓe oɗo ñalawma hande e yeeso ñawoɓe toon to Dakar e caggal noon nde ɓe daari yeeso ñawoɓe toon to Dakar yogay hujjikintoɓe Khalifa Sall ɓe kolliri noon oɗo saaha mo gonɗen yidde mabɓe kay ko yo ñawore nde dirtine caktowo konnguɗi wonande kay ɓen sujji kintoɓe caktowo konnguɗi e wonande ɓen hujjikintoɓe Khalifa Sall taw kadi ko biteɗo François Sarr kanko noon o sakti konnguɗi makko e yidde mabɓe kay ko yo ñawore Khalifa Sall dirtine ɗo hen e lebbi ɗiɗi ñawowo noon jaaɓi tigui dirtinde nden ñawore kono koɗo hen ha nogas e tati nduɗo hen lewru ndu gonɗen e ko nden tigui ñawore nde udditta toon to Dakar ko wona ɗum ko noon siftinde on kanko Khalifa Sall kanko e yaadiɓe makko kala ɓe jaggira noon ko tumede aɓe dirtini milliard e ko fawi taw kadi ko koppareje leydi Sénégal ko wona ɗum ko noon jinnaɗo makko debbo biteɗo Ya Mada Dia holliri noon oɗo saaha mo gonɗen ñamata yarata tene ɗanata ko jamma e ñalawma walata ko woyde e yidde mum kay oɗo saaha mo gonɗen ko ɓiyum yo ɗaccite yalta e ɗiɗo hen cuuɗi niɓɓi no fewi e taw kadi ko ɓiyi ko tumaɗo ene dirtini yogay koppareje leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale jayde witende Dakar artiɓe kolliri Amadou Toumani Touré e taw kadi ko tete kaɓunoɗo bagage mum hooti toon to leydi Mali ene tawe oɗo saaha mo gonɗen e toon to lamorgo leydi Sénégal woni Dakar e kanko Amadou Toumani Touré noon o holliri mbelema makko no fewi tuma kay nde o yeehi balɗe dabɓe no fewi e toon to leydi Mali galle makko kay silani wonande yimɓe aroɓe jamma e ñalawma aroɓe salmindemo e juurademo caggal kay ko sehilaɓe kame hoddiɓe kadi e yaadiɓe ko ɓen tigui wayano jokkoyde enɗam gam kadi ñodde yogay ceekinoɗi toon to leydi Mali o holliri o heewi lelade ko 3 heures jamma caggal kay nde juurotoɓe garata e kala saaha o holliri hen beela makko no fewi oɗo saaha mo gonɗen on omo tawe toon to lamorgo leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale dental bitegal M19 e gardugol biteɗo Cheikh Tidiane Dioum kanko noon o holliri ɗeɗo hen balɗe ko baɗo potital makko mangal no fewi e taw kadi o waɗata ɗum koye leggal bitegal Kerma Sara e ngal potital noon ko yidde kay ɓangguinde walla ni ko yidde kay wadde mitin makko mawɗo no fewi e gam yidde yadude e hoorejo leydi Sénégal biteɗo Macky Sall beele ne wawa jottade e lefol laamu leydi Sénégal hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenaya ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Kolda kaaline duuɗe janggoɓe wonɓe toon ɓe e kamɓe noon sukaɓe janggoɓe wonɓe toon ɓe kolliri mettere mabɓe no fewi
Abdoulaye Bilbi Balde ko kam woni maire wuro ngo oɗo saha mo gonden nana jogui fatato wulko jaw e jungo muɗum caggal nde ɓen sukaɓe koliri ɗo e balɗe ɗiɗi koɓe waɗoɓe seppoji gulɗi jawa e kamɓe non ɓe koliri guila kay cuuɗi janguirɗi guddite ha oɗo saha mo gonden ɓe keɓani ko fate boursi mabɓe e kanko noon cukko Abdoulaye Bibi Balde taw kadi ko biteɗo Dawda Sidibé wo holliri wo joddima e sukaɓeɓe kamɓe noon yogay mabɓe ngala kayitaji timmuɗi e kamɓe non ɓe koliri kamɓe mairie ndi Kolda kamɓe ɓe joɗini ɗon sukaɓeɓe kono noon sukaɓeɓe ha oɗo saha mo gonden e yogay mabɓe kayitaji men timmani gam wawde dañde yogay boursi e yoga hen noon jogui koko wiyete récépissé noon wona hunde jaɓanade gam wawde hebde e ko wiyete boursi ko wona ɗum ko noon cakto konnguɗi ɓen sukaɓe janggoɓe toon to Kolda e taw kadi ko biteɗo Ceerno Balde holliri kamɓe noon koɓe jippotoɓe boli ɗo e balɗe ɗiɗi so tawi gueɗe mabɓe kala ndewani lawola ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale jayde witende Nouvelle Horizon e nden jayde noon soɗon teski ko jayde windore e kala saaha kewkewe kewoje nder windere nde kala e beele moni kala wawa humpitade e gardinoɗo nden jayde walla gardiɗo nden jayde biteɗo Issa Sall holliri oɗo saaha mo gonɗen noon e ɗeɗo henna balɗe so tawi jayde nde yiyaka tan yooɓe gandu ko nde uddude nde tawno faggude jayde nde ene yatiri caggal no feewi kamɓe no ɓe gollinanno yogay sukaɓe gam kay ɓe mbawa yebdude men kala lewru kono oɗo saaha mo gonɗen e faggudu mabɓe ne yatiri caggal ko ɗum saabi noon golle mabɓe jahani ko ɗum saabi ma jayde nde uddu oɗo dumuna mo gonɗen ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to nokku biteɗo Dottu nokku biteɗo Dottu toon to Dottu noon ko cukalel dewel jarowel duuɓi sappo e goho e taw kadi ko notirtogel inde ndey ko ngel tigui yani woydu tuma kay nde wayano ƴogoyde kanko noon nde dadiɓe hettuɓe on fannuɓe gaari witeɓe sapeur pompier ɓe dañi kay yaltinde ngel e kono ngel heddodaki e wonki maggel taw yaltin ɗum ko jayde witede RFM ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale Sénégal naɓe tatto wonnoɓe toon to leydi Libi e taw kadi ko dik mo Sénégal jokkodiri kay e dadiɓe ɓe Nigéria ɓe mbaɗi hen loskoji mabɓe noon haaɓe tawi e jihadiyankoɓe tatto taw ko Sénégal naɓe wonnoɓe toon to leydi Libi koko pittali men koko jooɓa toona e goto noon wiyetno ko Sidia Ba goɗɗo noon ne wiye Abdourahmani Mané e goɗɗo noon ne wiye goɗɗo wiye Abdourahmani Mendy goɗɗo ne wiye Moustapha Diop ɓurɗo andirede Abou Hatmina e kamɓe noon soɓe jeehi toon ɓe kewi ko waylude inde mabɓe e gardugol oɗo hen gorko biteɗo Mouhtara Diokhane ko kanko woni mawɗo mabɓe taw kadi ko mawɗo jihadiyankoɓe e kamɓe laamu leydi Nigéria e wonde kadi e ballal dik ɓe kolliri noon wonde kay jihadiyankoɓe joyo walla ni mbiyen tatto taw ko Sénégal naɓe pittali men joɓama toon to leydi Libi armée leydi Nigéria holliri yoɓima fittandu biteɗo Moussa Mbaye ne wonde Ibrahima Dieng e kamɓe noon ɓe mbara tigui taw ko ɓe gonduno koye fedde witende Boko Haram sen guewi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie gardidi kabruji men no mbino ɗen catal bitegal ira Mauritanie e gardugol Biram Dahwul Abedi taw kadi ko catal darningal haqqe innama ade e nder leydi Mauritanie ñalawma hanki o noon ɓe juɓɓini seppoji mabɓe sanga kay polyclinique Carrefour polyclinique ko ɗon tigui ɓe puɗɗi wadde seppoji mabɓe gam yaɓande jonde taw kadi ko jonde Nations Unies wonde toon to Nouakchott e caggal noon dadiɓe wuuro ngo gari tigui gam hadde ɓe wadde seppoji mabɓe kamɓe noon ɗin seppoji e ɓurno hewde hen ko rewɓe taw ko rewɓe jeeyaɓe catal bitegal ira e kamɓe noon ɓe bindi tigui e kayitaji mabɓe ɗiɓe jogui juuɗe mabɓe ko yo ɗaccite oɗo hen gorko e biteɗo Moussa Bilali Biram e goɗɗo biteɗo Brahima walla goɗɗo biteɗo Abdoullahi Mattalla Saleh kamɓe noon koɓe jaggaɓe taw kadi ɓe jagga tigui e koye dow fenade e kamɓe noon ɓe koliri e ɗin kayitaji ɗiɓe bindi aɓe cakti kay wonande leydi Mauritanie wona leydi Potal e wona leydi Nundal ha tente kayitaji ko fate kay jibinande kame leyɗele waɗi ko heedago ko wona ɗum ko noon kikiɗe hanki o ira yaltini kayitol gam ñingde dadiɓe wonande kay rewɓe hewɓe piyama toon piile cattuɗe no fewi ha ganduɗa waɗi yimɓe hewɓe jaggaɓe hen jeetato ko rewɓe ɓen rewɓe jeetato noon e goto ne wiye Mariama Cheikh goɗɗo ne wiye Mama Moussa e goɗɗo ne wiye Aminatou Diawdana e goɗɗo ne wiye Aïcha Biram ene wonde Mashhoud ne wonde Jeynabou Saleka ene wonde Matamala ene wonde kadi Jeynabou Amadou ɓeɗo hen rewɓe goni jaggaɓe so tawi noon koto banggue worɓe to waɗi jeeyo jaggaɓe hen tatto gañima taw kadi ko gañande musɗe no fewi
ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗenoma en kaale jayde witende tawari ɓe kolliri wonande kay landa horejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdallah Aziz taw kadi ko landa mbiyete ko IPR kamɓe noon ɓe juɓɓinino hirande taw kadi ko jamma hecci hanki o nden hirande noon wanno ko to hôtel Royal ko toon tigui nden hirande wanno kono teskaka toon horejo jagorɗe taw kadi ko biteɗo Yaya Ould Hadamine on noon arani toon tene kenne teska ɓurɓe ɓattade laamu ngu kala peñani toon so wona sarɗiyankoɓe kam e jeeyaɓe kaɗon landa ngol lawol noon waɗi lawol tatiɓi wala kala mayirɗe hitande walla ni daroɗe hitande aɓe juɓɓina hirande beele kamɓe kala ɓe jooɗo ɓe jewtida ko fati e landa horejo leydi ndi kamɓe sarɗiyankoɓe jeeyaɓe landa horejo leydi ndi kamɓe ɓe ñiŋi laamu leydi ndi no feewi ha tenti e jagorɗe Yaya Ould Hadamine kamɓe noon ɓe kolliri kamɓe kay kala nde ɓe jiiɗi yiide ɗen jagorɗe maɓe danga no heddiɓe dañirta teni kadi ɗen jagorɗe dokkani ɓe fodde mabɓe hay seeɗa jayde witende Al Akbar holliri ɗum kay oɗo hen gorko biyeteɗo Kalil Ould Tayiba kanko noon ko sardiyanke taw kadi ko sardiyanke jeeyaɗo e landa horejo leydi ndi wo holliri wonande kay yoga e mabɓe oɗo saaha mo gonɗen jagorɗe leydi Mauritanie dokkani ɓe fodde mabɓe ha timmi kamɓene ɓe kolliri so tawi jagorɗe dokkani ɓe fodde mabɓe ha timmi kamɓene ɓe dokkata ɓen fodde mumen ha timma ko wona ɗum ko noon yogay sarɗiyankoɓe ƴetti konnguli men ngam wiide oɗo saaha mo gonɗen alay saago ɓe jurnito yogay kuule beele kay ɓe doga koyɗe jaam beele jaam e kisal ene arta e hakkude ɓesguji leydi Mauritanie naɓe kala ko wona ɗum ko noon jagorgal walla ni mbiyen tan sarɗiyanke biteɗo Kalil Ould Tayiba holliri noon kame sarɗiyankoɓe woɗɓe oɗo saaha mo gonɗe noon yidde mabɓe ko horejo leydi Mauritanie yo ƴamtu dawal tataɓal beele kayne wawa jokkidde golle ɗe huufi e nder leydi Mauritanie ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witende tawari horejo jagorɗe leydi ndi biteɗo Yaya Ould Hadamine fonno darade e nder ndeɗo hen yontere e tonto sutsarɗiyeji ndu leydi ndi gam kay hollirde wonande holko laamu muɗum golli e nder hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kanko noon hollirama ha oɗo saaha mo gonɗen haydara ala hen ko feeñi taw ɓe dirtini ɗum noon ha nogas e joyi ndiɗo hen lewru ndu gonɗen ko nden tigui hawrata koye alhamisa ko nden tigui o fotata darade e yeeso jagorɗe walla ni ko nden o fotata darade e yeeso sarɗiyankoɓe ɓe leydi Mauritanie e gam hollirde ko laamu leydi Mauritanie golli e hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jaydeli yogay jaydeli hanki e bindi yogay jumaji gonɗe e nder Nouakchott ha tente nder leydi Mauritanie e kala koñ e kala beddoyel e kala dinguirel nono darna jumaji e taw kadi ɓe teskaki woni nokkuji jumaji potani darade ɗon e caggal noon ne jogui woni yimɓe e kala saaha jokkoɓe laaɗe diwoje jaaha toon to leyɗele golfo e taw kadi koto leyɗele arabe ɓe hufɓe ndelam kuɓama e kamɓe noon ko toon ɓe kewi yaade gam ñagoyade e ngaaluji jonɗi no fewi soɓe gaari ɓe mbaɗa hen jumaji ɓe mbaɗa hen hajuji mabɓe oɗo saaha mo gonɗe noon e hajuji murtannaɓe ne namdi ɗiɗo hen jumaji ɗi jamaji kala e kala nokku mo garɗa beete ene foti wonde walla fotani wonde ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale leydi ma en kaal e jay ma en kaale gollorgal biyetengal Mauritanie ma en kaale Mauritanie e taw kadi Mauritanie oɗo ñalawma hande fawama amande taw kadi fayi ɗum amande ko laamu leydi Mauritanie aɓe joɓa kene tolno e 59 million taw kadi ko uguya e piccal sappo e jeeɗiɗi e ɗum noon saabi ɗum ko hollirede kay wonde région mabɓe wona moƴƴo no fewi e guilay internet ha kadi e ko fati e banggue noddugol kala wona hunde ngarɗude so ɗum teski noon so tawi darna gollorgal aɗa jogui ɗereji ɗi cifodirta e laamu so tawi ɗen kuule ndewani lawol ka paweteɗo ko wiyete alamana sen gewi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali caggal kay ale ɓennuɗo hen noon nde wayloji kewɗi mbaɗi horejo jagorɗe kesso e Boubé Maïga tuma kay nde toɗɗa ha toɗɗi jagorɗe mum dañi noon e yimɓe hewɓe mettinɓe e nder leydi Mali ha tenti noon e catal bitengal CMA taw kadi ko lundiɓe walla ni mbiyen wonnoɓe rebel en e toon to Kidal nottortoɓe inde Ala Jawata kamɓe noon ɓe kolliri laamu ngu haalnani ɓe haydara tene kadi ɓe jeeya koye leydi ndi so ala ko
heddi so wana lamune waylo aɓe pori tintinede ene wonde plateforme taw kadi ko wonnoɓe e nder leydi ndi ne kaɓano wonande kay laamu ngu ɓenne kadi kolliri mette mumen no feewi ha tenti e diɗɗal lundo ɓenne kadi kolliri hen mette mumen no feewi ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale diɗɗal pottito wonande rewɓe hanki toon to Boli Bamako taw kadi ko place souvenir ko toon tigui ɓe pottiti e kamɓe ɗon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen wargoji kewɗi ne kewi e nder leydi Mali tene kadi sukaɓe rewɓe hewɓe ne sukaɓe rewɓe hewɓe pittali men ne jooɓe e nder leydi Mali ha tente oɗo hen suka debbo biyetenoɗo Fanta Sekou Fofana e gollatonoɗo toon to Koyba woni galle lamorgo ngo ha ganduɗa ƴamƴamu mum goto mo andodirno kene wona lebbi jeegom faade joni taw kadi ko on yooɓi fittandu makko kamɓe non ɓe rewɓe ɓe kolliri mette mabɓe kadi ɓe kolliri kadi oɗo saaha mo gonɗen e kulhuli ɗiɓe jogui e nder leydi Mali oɗo noon saaha aɓe ñaagui laamu leydi Mali nde daroto darde tindelal gam wawde jogade ndenka e kisal wonande rewɓe leydi Mali ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale cetal bitengal CNCPR e gardugol oɗo hen gorko biteɗo numreto biteɗo nummot biteɗo nummute daw biteɗo nummute daw kanko noon o holliri e mayirɗe ndeɗo hen hitande ken won ujunere e temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati e jeegom taw kadi ko wuuro ala ko wiyete ndiyam labɗama ɓen guure kala noon jarata ko diƴƴe tumuɗe no fewi kene fota wonde million ngaji joyo e taw kadi ko hoɗɓe ɗen guure kala ngala ko fate ndiyam kamɓe noon ɓe kolliri ɗo e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e tati walla mbiyen ɗo e hitande ujunaji ɗi e capanɗe tati ɓe coynaki wonande ɗen guure ma keɓ ndiyam ngarɗuɗama e Télécel ko galle kesso caggal Mali tel ene wonde caggal Malitel ne wonde atel oɗo ñalawma hande ko Télécel e caggal noon nde ɓe darnuno toon ɓoggi mabɓe e nder lewru mayni walla mbiyen e nder hitande mayde woni sappo e jeegom octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi ko nden tigui ɓe darnuno ɓoggi mabɓe nogas e jeetati lewru décembre mayde ɗo hen ɗo e hitande ujunnaji e sappo e jeeɗiɗi ko nden tigui ɓe puɗɗino golle mabɓe ɗiɗi lewru nduɗo ndu gonɗen ñalawma hanki o ko nden tigui ɓe kolliri golle Télécel puɗɗima e nder leydi Mali kala e kamɓe noon ɓe mbaɗino pottital mabɓe toon to Bowal Modibo Keita ɓe noddino toon noon wasulu woni gardugol Sangare kame oɗo hen biteɗo Sidiki Diabate ene wondi yoga e nalankoɓe leydi Mali e hoɓɓe kala kono noon Bowal ngal hay goto arani toon caggal sukaɓe malinaɓe yoga hen kolliri oɗo saaha mo gonɗen ne jogui kulhuli mawɗi no fewi ko fate banggue wat boniyankagal e nder leydi Mali ko ɗum saabi noon oɗo saaha kamɓe naɓe jogui kulhuli mabɓe yataw Télécel ene jogori dañde fartaŋe mawɗo e nder leydi Mali sen gewi toon to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry woni lewru oɗo hen gorko taw kadi ko jeeyowo joom ngaalu konnoɗo e Conakry legal bitegal Hamdallah biteɗo Alhaji Abdourahmani Diallo ko daha taw omo juuloyanno juma sanga takkusana ko nden tigui worɓe joguitiɓe darni werla mumen nanguimo noon maɓɓimo jolnimo e oto nawimo e guila nden noon ɓen nawɓe mo ɓe aɓe jokkodirno e koreji mabɓe kamɓe noon ɓe kaldanno e koreji makko wonde ka eɓe cohli 1 million taw koye koppareje dollar kene wona temedde joyyi e capanɗe joyyi million e koppareje men franc CFA ko ɗum tigui woni koɓe namdi ɓe mbawa ɗaccidde oɗo hen gorko biteɗo Alhaji Abdourahmani Diallo ko wona ɗum ko noon ñalawma heccanko Alpha Condé yeehi toon e gam salminoyde koreji oɗo hen gorko biteɗo Alhaji Abdourahmani Diallo e guila noon Alpha Condé yeehi toon sakti toon konngodi mum wonande kay maɓe daro e darde tindelan kamɓe laamu leydi ndi beele kay ɓe mbawa hettude oɗo hen gorko e juuɗe ɓeɗe hen bonɓe taw kadi ko bandiji jahoɓe ko wona hajuji mumen e guila nden noon ha oɗo ñalawma hande mo gonɗen ɓen dahme oɗo hen gorko e kuppi ɓoggi men ha laaɓi ɗe gandani holto ɓen keedi oɗo saaha mo gonɗen ha joni toon to Conakry ñande capanɗe tati e gonduɗo hen lewru ndu gonɗen waɗi pelɓodire musɗe no fewi e nder wuuro Conakry ha ganduɗa waɗi yimɓe ɗiɗo mayɓe e taw kadi ko pelɓodire motoji hen goto noon hen suka goto noon e kañuma hen suka goto wiyete ko Alpha Madiyou Ba onne kadi hawre ladial ene wondi e chef mo gendarmerie biteɗo Amadou Balde onne kadi wonno koye moto waɗi accident hawri e ladial waɗi yimɓe sappo gañiɓe waɗi hen helɓe e koyɗe waɗi hen helɓe e juuɗe e waɗi hen oɗo saaha ne goni hakkude wurɓe e mayɓe toon to Guinée Conakry e sen gewi toon to Guinée Conakry paɗen ko toon to Burkina Faso no mbiruɗen e gardidi
tati kabruji men zirvere jendere kanyume horum addi kaytol wonande kay addani kaytol wonande odo hen gorko bitedo Simon Compaoré Simon Compaoré kan woni jagorgal kalfinangal nden ka e kisala wonande leydi Burkina Faso tuma kay nder lewru octobre taw kadi ko hitande ujunaji didi sappo jeedin ndewi juuro yaade dibité sardiyenke bitedo Ladji Coulibaly ko ton tigi o soyna e nder boggi karaleji omo jogi fetel kanko bitedo Simon Compaoré taw ko jagorgal omo jogi fetel omo huni non wonande mo yobo fittandu lundiyanke bitedo zirvere jendere on zirvere jendere non fadani ha ɓowo ko nyalawma hanki onon yehi to gendarmerie ngam addunoyde mo kaytol nde o yaltinen ko nden tigi o huccodiri e jayndi yankoɓe sen giwi toon to Burkina Faso paɗin ko toon to Nigéria noon oɗo hen subaka hande ko jangu musgo waɗi e wuuro wiyetego Gabour ne tawe e frontiére hakkude Nigéria kam e Cameroun ɗum noon waɗi koye leggal bitegal ungu wara ko toon tigui ngun jangu waɗi ko gorko goto naate juma goto mo haɓɓi paftol taw kadi woni hen ko pettoje sanga juulala subaka ko nden tigui wo fettini o yoɓime fittandu sappo e nayo neɗɗo kono ɗo saaha mo gonɗen Oumar Kasala holliri ɓe gaynani limde mayɓe mabɓe ma en garto hen so gueno haaji ha joni toon to leydi Nigéria kedoɗen Aboubacry Shikawi ko kañum ardi cetal bitegal Boko Haram o yalte vidéo ngaji taw koye ɓoggi karalleje gam hollirdemo wonande kay janguji kewɗi baɗɗi toon to maayo Tchad woni lac Tchad ene wonde Adama Wa e nder falde Maiduguri ko kamɓe tigui mbaɗi nde ɗon fiyande toon to Guinée équatorial soɗon teski noon oɗon saaha kala ɓe goni tigui koye contrôle gam teskede e balɗe ɓennude won yinnoɓe wadde coup d'état wonande hoorejo leydi ndi ñalawma hanki onon commanda goto taw ko cannajo biteɗo Mohamed Kodou Bani kañum fawa toon jungo taw kadi ko gonnoɗo e kon yankagal e laamu leydi Tchada hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi ha yettanma hitande ujunaje ɗiɗi e joyyi ko kanko wonno commanda caggal noon o yaltino e armée leydi Tchada ha laaɓi ha wiccat ko kanko tigui yinno ittude laamu oɗo henna gorko taw kadi ko biyeteɗo towediren o biyen guema laamiɗo leydi Guinée équatorial kanko noon fawa jungo ko toon to Douala oɗo saaha mo gonɗen taw kadi ko toon to Cameroun to leydi Gabo paɗen leydi Gabo noon village artisanal wuro fina tawa e caggal kayde uddande ha oɗo ñalawma hande udditaka kono yimɓe hewɓe jagganoɓe ɓaccitama kamɓe kala ɓe jeehi ha heddi ɓiɗɗo Niger najo taw kadi ko piinoɗo jayndiyankoɓe ɗiɗo laaɓe kamɓe noon dadiɓe ɓe mbaɗi hen loskoji mabɓe jaƴƴi no fewi kono ha oɗo saaha mo gonɗen ɓe jiyani kanko Niger najo omo jokkodiri e pelle ceɓɓitiɗe o hollir tan wonde ko Donald Trump haali wonande kay watti lamorgo Israël toon to Jérusalem ko ɗum tigui mettimo haw fiɓɓen jayndiyankoɓe wonande laaɓe ha joni toon to leydi Gabo kedoɗen ma en kaale sarɗiyankoɓe taw kadi ko sur sarɗiyeji tokosuru witeɓe Séna joɗima oɗo hen ñalawma hande toon to sur sarɗiyeji tokosuru to Séna gam yurnitade wonande kuulal ngal hoorejo leydi yiiɗi waylude kanko noon o yiiɗi tigui ko waylude kuulal leydi ndi gam tugnorgal leydi ndi addude tugnorgal kesal ko wawi hen wonde kala ma en garto hen so gueno haaji toon to leydi Égypte oɗo ñalawma hande ko kuulal hirto lelo Abdel Fattah al-Sisi holliri oɗo saaha mo gonɗen ko kuulal hirtole lo ko ɗum tigui jogori wonde toon to leydi Égypte e ngal kuulal hirtole lo noon fuɗɗoto ko sappo e tati nduɗo hen lewru ndu gonɗen kala jiyaɗo ne yaaha jamma ko walayta koye cuuɗi niɓɓiɗi oɗon ketto kabruji men jolam jaberi ma en jaa toon to leydi France toon to leydi France noon oɗon ñalawma hande ko won peƴƴerde mawde ari toon ha ganduɗa taw kadi wen peƴƴerde nde ɓe mbiyata ɗum ko ela wayo noro nde wen peƴƴerde noon ha ganduɗa kene wona capanɗe nayyi galle oɗon ñalawma hande ala kuɓɓam e nder leydi ndi ha yetti kadi bowal laaɗi diwoje ngal Charles de Gaulle toon noon laaɗi diwoje ndiwi kono yogay majje kay ndiwani e waktu mo ponno diwde hay ɓen dognanoɓe hay ɓen jollanoɓe bagasuji koliri dañi hen caɗele mawɗe no fewi toon to leydi Italie paɗen toon to Italie e lawol toon to Italie e nder leydi ndi toon to Italie e nder leydi ndi ko werla goto taw kadi ko baɗɗo matricule leydi France ko kam tigui bukkodir toon e camion goto e kamɓe noon koye lawol Bercy koto lawol Bercia ko toon tigui ɓe bukkodiri taw kadi woɗɗani wuuro witengo Lambourita woɗɗani wuuro witengo Lambourine ɗum noon ne tawe
tawi e banggue hirnangue mila ha ganduɗa waɗi e yimɓe jeegom wasɓe hen pittali mumen waɗi sukaɓe ɗiɗo mayɓe hen tonto Iran Ali Khoumayni yalte deƴƴere mum caggal kay suudi ɗum konngudi mum e wiide oɗo saaha mo gonɗen ko añɓe leydi Iran goni caggal ɓeɗo hen sukaɓe jippiɓe booli gam wiide en jadani e laamu Hassan Rouhani ko wona ɗum ko noon Donald Trump ñalawma hanki o holliri wonande kayni e weltani ɓen sukaɓe jippiɓe booli yoɓe jokku seppoji mabɓe ambassade Amérique naɓe joɗiɗo toon to Nations Unies woni loni noddi batu taw kadi ko batu ɓurgu yawde yaccade gam hollirde wonde haqqe innama ade ene foti arde toon to leydi Iran tuma kay ɗiɗo seppoji baɗɗi ñande aseɗa yetti oɗo ñalawmande mo gonɗen waɗi nogas e go neɗɗo basɗo hen fittando muɗum toon to Pérou paɗen to Pérou noon ko kar goto kay teɓɓiti yani ha ganduɗa taw wanno kene fota wonde nogas kene fota wonde capanɗe joyi e tatto neɗɗo ha ganduɗa kene fota wonde nogas e joyi neɗɗo wasi en fittando muɗum e kanko noon wayani koye wuuro woto wiitengo Jabel ene tawe capanɗe 4 kilométre capanɗe e 5 kilométre hakkude mum e wuuro wiitengo Lima e kabruji mena coftal ɓalli fonnara nden ko musidɗo meɗen fonnara nden ko musidɗo meɗen Ghali Abouba so gueno haji ñalawma janggo maw aro e kabruji jolam jaɓeri konngol men mbaynigu fati koye dewgal dokken sukaɓe responsabilité neɗɗo kala yo rokke responsabilité dewgal mum neɗɗo so resi ya tawne wawi jogade joom suuri mum ya tawne wawi jogade galle mum wasa fawade e yummum wasa fawade e bammum musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonnon komin kebla noon kabruji men e ɗemgal Pulaar kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranen musidɗo mon guiɗo mon sir mon Sar Abdoulaye Sarr